muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuɗo yiɗɓe mum jaɓi allah njoke ahmada yeɓiyankoɓe ayaw Gunas TV calminaɗi teddude faade moon sikke ala eɗen e alarba nogas jowi lewru juin hitande ujunaje ɗe nogas jowi en jettiri allah no fewi e oɗo ñalawma hande kadi oɗo alarba hande no min kewi waɗande moon e kala saaha so tawi golle dental ngal yonti so tawi wonko kewi e dental ngal eɗen gandi ayaw Gunas TV dari ko e feññinde dendagal golle l'islam kono kadi dari ko e feññinde dendagal golle dental ngal ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi caggal nde hajjiyankoɓe dental daka mbayninoɗo o e wuuro teddugo ngo Madina Gunas gam yaɓande toon e nokku mo gandantuɗa ko makkatul mukarramati Allah artiriɓe e dow jaam ko ɗum jeeyi sababu ni oɗo ñalawma alarba hande kono no mbirɗi ni nogas jowi lewru ndu woni ñalawma jaɓɓugal ɗum noon musidɓe tedduɓe min mbasa jurnade tan caggal nde hajjiyankoɓe ɓe mbayni toon en nokku mo gandantuɗa ko Dakar ha ɓe jetti ɗon e Tamba oɗo saaha noon eɗen tawe ɗo e Tamba enen hajjiyankoɓe ɓe ganni waynodirde ɗo so hawrite welede jeyɗo tindade toon e wuuro teddugo ngo Madina Gunas wadde tan mbiyen ɗoɗo kaleten ɗo hajjiyankoɓe dental Daka e gardugol ceerno Basirou ceerno tawi kadi min jalti nokku mo gandantuɗa ko Tamba oɗo saaha ina yaɓana toon e nokku mo gandantuɗa ko Ngulumbu kala ɗo yotta tawata ko yimɓeɓe ina daari gam ñagade duwaw ko yettude Allah no fewi eɗen gandini ɗum ko aadi hayso tawi ko ceerno men halifa men tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba wirtiɗo e ɗangal muɗum eɗen gandi mo heewi darade e ɗiɗo nokkuji fof rokkira en duwaw ko ɗum jeeyi sababu oɗo nokku ɗo mo gandanduɗa ko Ngulumbu kamɓene kadi ɓe gariti ceerno gam ñagade duwaw kono kadi wondude e dendagal dental hajjiyankoɓe ceerno Bassirou comme no gonɗen e yirude ni machallah tawi ko Ngulumbu naɓe foof e ko takki ɗum yalti e kewal gam ñagade duwaw ko yettude Allah no fewi tawi kadi ko rewɓe e worɓe foof ɗum no musidɓe tedduɓe min mbaɗa taɓal tan so tawi en gimmimaro joni so hawrite welede jeeɗo en jaɓanat toon e wuuro teddugo ngo Madina Gunas ɗum noon musidɓe tedduɓe no jiruɗon ni en jottima wuuro teddugo ngo Madina Gunas ko yettude Allah no fewi gane tawama dental kewgal tawi ina ari jaɓɓade ceerno men ceerno Ibn ceerno e gardagol makko caggal nde gardagol makko ɗum ko caggal nde takkusan o juula ko yettude Allah no fewi noon eɗen gandi bandiraɓe foof ina tawe ɗo dental ngal foof ina tawe ɗo guili e guure takkiɗe Madina Gunas hani ɗo e wuuro teddugo Madina Gunas leeɗe sappo e jeetati ma mbiyen jeenayyi foof ina tawe ɗo tawi kadi ko mawɓe e sukaɓe foof ina gari jaɓɓade eɗen jettira ɗum Allah no fewi ɗum noon kono no mbirɗen ni ceerno Ibn Oumar ceerno wondude e dendagal dental ngal foof ina gari jaɓɓade ko yettude Allah no fewi o naati jama o oɗo saaha ɗo comme no gonɗen yiru ni o naati jama o en jettiri ɗum Allah no fewi jaruɗen o ga banggue to banggue rewo jama o toon nene kadi tawama kewal timmugal e nokku mo gandantuɗa ko rewa jama o tawama toon kadi dental ngal ina daari toon gam jaɓɓade eɗen gandi ko ɗon wonde hajjiyankoɓe natirta wadde mbiyan tan mawɓe e sukaɓe foof tawi ina gari jaɓɓade eɗen jettira ɗum Allah no fewi ono rewintoɓe ayaw Gunas TV comme no gonɗon e yerude ni machallah ha joni oɗo saaha ina sabba ɓen ɓe gandantuɗa ko hajjiyankoɓe ɓe ko hunde yettirtede Allah wadde mbiyan tan oɗo saaha ɗo hajjiyankoɓe puɗɗima yettade ɗo e nokku mo gandantuɗa ko juma mawka ka Madina Gunas eɗen jettira ɗum Allah no fewi comme no gonɗon yirude ɗinɗon nokku comme no gonɗen yirude ɗinɗon taski motoji machallah wondude e motoji tawi ko yanoɓe jaɓɓoyade e ɓen ɗon hajjiyankoɓe dilla gondude e weltare kono kadi machallah hajjiyankoɓe puɗɗima yettade comme no gonɗen yirude otoji ɗi ni machallah eɗen jettira ɗum Allah no fewi hajjiyankoɓe puɗɗima yettade ɗo e wuuro teddugo Madina Gunas kono kadi mbiyen ɗo e juma mawko Madina Gunas o oto mo jii toon ko auto Daka Média eɗen gandi Daka Média joguiɓe communication ɗo e wuuro teddugo Madina Gunas wadde eɗen jettiri ɗum Allah no fewi comme no gonɗen yirude ni machallah hajjiyankoɓe puɗɗima yettade machallah eɗen kala jiidi otoji ɗi kono kadi mamin dokkumon kumpital foof mbawon yiide so hawrite welede jeyɗo hajjiyankoɓe foof ma on ceedoɓe ɗo ɓe gandantuɗa ko heɓɓe yettade ɗo e wuuro teddugo Madina Gunas kono kadi tawi ko ɗo e juma mawko ka Madina Gunas machallah en puɗɗima yiideɓe goto jippima mbiyen ɗiɗo kamɓe foof ɓe puɗɗima arde ko yettude Allah no fewi eɓe jipporo goto goto wadde eɗen barkinoro emin tawniɗo anniyaji moon e seedade ɓe nde wonno eɗen gandi ɓe gummi koye nokkuji ɗi gandantuɗa ko yettude Allah no fewi toon e Makkatul Mukarramati eɗen gandi noon ɗinɗo nokkuji
eɗen gandi kadi mbiyen hajju ko farilla mo Allah farli e kala julɗo so tawi doole mum ina kattani tottoyde ndun ɗon jokulu eɗen gandi noon mo Allah newnani wawde tottoyde ndun ɗon jokulu kono kadi mbiyen on ɗon kadi Allah rokki ɗum gueɗal o mo gonɗen yiide ɗo noon ko o woni docteur o inde makko wiyete ko Diouf machallah eɗen gandi kanko woni docteur dental ngal ko yettudal on feewi oɗo musidɗo ko ceerno Abdoulaye Anne Alhaji Abdoulaye Anne mo gandanduɗa ko goto e joguiɓe golle ɗe ardotoɓe golle ɗe toon e makkatul mukarramati ceerno men ceerno Mahmoudou Dialaluddine ko janoɗo jaɓɓoyade kanko kadi o yettima eɗen jettino ɗum Allah no fewi ceerno Bassirou mo gandanduɗa ko ceerno Bassirou ceerno o jippima e oto makko ko yettude Allah no fewi ko kanko woni gardinoɗo dental Daka e hajju hitande ujunaji ɗe nogas e joyi eɗen gandi ɗi duuɓi foof noon ceerno ko kanko ardinta machallah o salmodiri ceerno men ceerno Ibnu Oumar ceerno eɗen jettiri ɗum no fewi ceerno Abdoul Hayyou kadi ɓe calmodiri ceerno Amadou Tidiane Kaw ɓe calmodiri machallah eɗen jettiri ɗum Allah no fewi o ceerno Moustapha kono kadi mbiyen oɗo ceerno Abdoulaye Anne kono kadi mbiyen Alhaji Abdoulaye Anne nonne kadi alhaji mo gandantuɗa ko Mamadou Lamine Gano machallah mo gorko mo leydi Guinée Bissau naati e rawdo ceerno sextraji diine gam arde juurade eɗen gandi ɗum ko aadi e kala hitande so tawi hajjiyankoɓe garti ko noon wowi wade e gardugol ceerno men ceerno Bassirou machallah eɗen kala jiidiɓe kamɓe hajjiyankoɓe dental Daka eɗen jettir ɗum Allah no fewi kamɓe foof oɗo saaha ɓe goni ko e nder rawda ka ɗo enen koye meɗen eɗen tawi e nder rawda ka ceerno Bayel mo ceerno Abdoul mo gandantuɗa machallah kamɓe joguiti kala ko fewti e juɓɓudi hajjiyankoɓe dental Daka eɗen jettira ɗum Allah no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe kamɓe fof ɓe puɗɗima nadde ɓe cuwa yettadade noon comme no gonɗen yirude ni eɓe garda goto goto nde wonno eɗen gandi eɓe keewi fodde capanɗe nayo en jeeɗiɗo hajjiyanke ɓe gandantuɗa ko Madina Gounass naɓe ɓolɓe jano e ndeɗo hitande hikka ujunaji ɗe nogas e joyi wadde mbiyen tan e hitande kala ina ɓeydo hitande kala dental ngal ina ɓeydo yaade Makkatul Mukarramati eɗen ñaago Allah jomiraɗo subhanahu wa taala kala mo yahani yo Allah newnan ɗum hitande fande wawa yaade tottoyde ndun ɗon joklu ndu gandantuɗa ko farilla e kala julɗo so tawi ina hattani no jomiraɗo wiiri ɗum e deftere muɗum teddude nde ɗum no musidɓe tedduɓe eɗen gandi ceerno men ceerno Ibnu Oumar ceerno comme no mbirɗen ni emo tawe ɗo e jumamo ko Medina Gounass kono noon o yamiri dendagal mo wona hajjiyanke yo jooɗo e nder juma ka ɓe dokka hajjiyankoɓe ɓolɓe naata e nder rawda ka wadde oɗo saaha ko duwa o woni e waɗede mbiyen tan allahumma amin yo Allah jaabin duwa o machallah ɗum no musidɓe tedduɓe eɗen jettiro ɗum Allah no fewi ɗo e jumamo ko Medina Gounass allahumma amin yo jaaɓe ɗum noon musidɓe tedduɓe oɗo saaha eɗen gandi futuro noddinama ko toon woni to tinana ceerno nena yalta wondude e dendagal hajjiyankoɓe ceerno men ceerno Bassirou ceerno Bayel ne rewi e caggal makko ceerno Bayel Ba mo ceerno Abdoul kono kadi ben Alhaji Souleymani Gollo ko goto e jaydi yankoɓe ɗo e wuro teddugo Medina Gounass joguitinoɗo kumpital ngunɗon jillu ceerno Moustapha Amadou Wane kankone kadi ko goto e joguitiɓe ɗen ɗon golle eɗen jettirɗum Allah no fewi oɗo musidɗo ko ceerno mo gandantuɗa Alhaji Mamadou Lamine Gano ɗum no musidɓe tedduɓe enen kala jiidi ceerno yalti ceerno naati juma moko ko Medina Gounass gam tottude waktu futuro o machallah ko enen e mabɓe jogori tottidde on ɗon waktu futuro caggal muɗum musidɓe tedduɓe min garta e moɗon so hawrite welede jeeɗo caggal waktu o on saaha min mbawta artude e moɗon gam wawde tottude moɗon ngal ɗon kumpital ha joni kala ko wawi kewde ɗo haydara jogorani humpude moɗon foof dey min jiiɗi tan koko welata moon kono kadi min jiiɗi tan ittude mon e kumpa kono kadi min guitta mon yewene ceerno nene duwo ɗum ko caggal nde futuro juula enen mbiya allahumma amin yo jaaɓe machallah ɗum ɗo ko caggal nde Allah caggal waktu o machallah ko allahumma anta salamu woni e waɗede machallah en barkinorima e seedade khalifa o e oɗo ñalawma hande kadi eɗen jettira ɗum Allah no fewi kono kadi mbiyen salli o nen ɗon e dendagal seremɓe ɓe dental ngal foof oɗo saaha ina tawi e nder juma mawko ko Medina Gounass gam arde jaɓɓade ɓen non hajjiyankoɓe gam teɗanade nden moƴƴere Allah nde gandantuɗa ina tawi e hajjiyanke wadde eɗen ñaago Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ɗen ɗon yo Allah jaɓamɓe golle ɗe enenne kadi Allah hokka ɓen barke gonɗo e jaɓɓoyade وأنا
walhamdulillahi rabbil alamin. ceerno nena salmodira e ceerno men ceerno Basirou machallah eɗen jettiro ɗum Allah no fewi ɗum noon ceerno e ceerno Basirou machallah ceerno Basirou ceerno mo kañum ardinodde hajjiyankoɓe dental Dakar en jettiri ɗum Allah no fewi ceerno kadi noddi mo gandantuɗa ko ceerno Moustapha Amadou Wane joni o ko ceerno Amadou Moustapha Wane en kalino ɗum ko goto e joguitiɓe golle ɗe kono kadi ceerno nena namdo ceerno Abdoulaye Anne kankone kadi machallah o yettima ceerno Abdoulaye Anne machallah kankone kadi en kalino ɗum ko goto e joguitiɓe golle ɗe so tawi eɗen ndewino golle dental Dakar ko kanko heewi jogade micro kono kadi heewi jogade drapeau kanko ceerno Abdoulaye Anne woni e salmodirde ceerno oɗo saaha en jettiri ɗum Allah no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe on Allah jarama on jarama aadi on dokkodiren e janggo so waktu tisbar o juulama eɗen gandi ko on sa wonata jangtowol ngol so hawrite welede jeyɗo ala ko jogori humpude mon e Ayaw Gounass TV ɗum noon jokke rewidade so hawrite welede jeyɗo e ballal musidɗo mon Ousmane Camara guiɗo leñol yen gone jaam on jarama. Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada